بسم الله ما أنشر رمضان يتولى نرمى ميور ميتمي في ميرم دينا uri handre ma bon ka jom suudu makko tan kanko o artante tan o nawma o artante tan o nawma sabu ko jom suudu makko won do bu'ulatuhunna warbe mabbe haqqu buri handude bi raddihinna e artirde be tawi ko be ceeribe ko ceergar raji iya dani fi zalika en der zamanu adda mo be ngeddani o jomira do wi in aradu so be muyi kay islahan mu'itinde bainahuma hakkune mabbe tawi gorko o e debbo o ebe muyi mu'itinde hakkune mabbe i gorko o de artiramo de buri hande la idrar al mar'ati bayda kay kanko gorko o gartir gongol o fandi taake en lorde debbo buri hande wa huwa ka do halaka allawi in aradu islahan tahridun ko hirjinde ala qasdihi e fandi taade mo'itinde hakkunde mabbe ittude ko adduno cer gangal ko la sharta li jawazir raj'ati dum do wana sharti e dagaade artirde debbo وهذا ندو نياور في الطلاق الرجعي كو نياور رجعيه ناني دوند والحق لا تفضي فيه تبي تشير غانغال وونو كو تشير غار رجعيه دو وييد احق ند كانكو بودي هاندودي ارتيل دبو اند dum tabbil ala hinde ala biidan jumsu debbo o ko debbo makko tan ede cerdam ko cergal raji cergal garwani bangal cerdam biida ko mi serima o ma eddini edda gasani sa yidi tan ya artuloymo wattake kumal gongal wattake ten god kadi o suusa salade kanko debbo o walla ko cergal immal a serinomo joni kadi certudam o ma eddini edda o gasani i oron gandi oron baawi mo tinde hakkunde modon ngitton ko adduno fitina hakkunde modon i an gorko ya artiroymo ko jom suudu ma won don anni yo tan ada artiremo jaa ngartiroyam o waawa o suusa salade kanko debbo o jinnaabe makko suusa salade so tawi non cerdaamo ko cergal ba'in nani don de cergal ba'in hankati ko ma kumal gongal watte ko ma nyaago gongol watte ko ma tenge godde batte so tawi ko e der erda o i ada jamam wobbe ene jamam i an de buri handude e rokkedam so tawi kay o jabi on pamondiri e tenge he nani don de kan an de buri handude artirdam ko non so welam ko salo be non cergal ko cergal ba'in won wa bo'ulatu hunna warbe mabbe serbe be haqqu buri handube raddihina artidabe fi zalika e ngar pando gongol in aradu be de muyi islahan mu'itinde jomirado wi wala hunna wodani be kambe worbe be alal azwaj e do worbe mabbe be rasbe e mislu hono allazi den hunde lahum wodande be kambe worbe alayhinna e do worbe rawbe be minal hubbu umrade haqqin ay onon worbe non jogori don haqqeji e dow rawbe ni kono rawbe be kanyumne jogori haqqeji dow modon goto fof eno jogi fodde munde foti wadde taw ko fodde wadinde e dow mudum woni wala hunna wodani be kambe worbe be alal azwaj e dow worbe rasbe be misludde wi yerunde en hunde wodande worbe alayhinna e dow rawbe bil ma'ruf no mojiri shar'an to bangi sharia min husni al asharati gila e mojjude ngurdigu wa tarki nay tarku al idrari e woppude lornugol no waddaaki no waddori debbo woppa lorrudo jom suud gom galle mudum ni ko nonne de ena waddi gorko kanyum no woppule lorrudo jom suudu mum wa nahwi zalika onande de do gel wa hasiluhu wa gasi e qissa gasi hala anna ar-rajula gorko lahu ena wodan dum ho gona hakkeje ala al-mar'ati idu debbo min tabakhin gila e dabde dum ko hakke pawi ko e dow debbo o defana jom galle makko wa ajnin gila e yerwude nani da fewndude lakkire en hiran en gede way makko wadiide wa kan sin e pittugol suudu wa ghayri zalika ko wana dum do min al khidmati al batinati batiniyati
liggey der nderijo kala liggey der nderijo dum ko debbo waddi fittude en wertude en de ngede ko gor debbo waddi walil mar'ati ana wodani debbo kadi hukukuna haggeji tawani dum ala rajul edu gorko taw ko gorko o foti waran demo din don haggeji holdin haggeji min nafakatin gila e nafugol rokkudo joomun ngura mudum wakis watin e koltu holtin de joomun wa idha hari mahabbatin e fenyinde gilli kolla gilli ma e debbo yi dum ne de ena waddi gorko kalana dum kongudi tindinoji yidde ada sowra joomun sowore welnde nani donde tawana ene dewle min no bayini nani donde de kalduda e debbo fof nani don ko furade walde kalduda dum ko addu dum do addu dum do nani donde hay inde mun arewata ba e an argay dum ay ndata rawbe kanyum nako non bay kono wana non foti wade onon foti ji jodade jewton taw ko jewti tindinoji gilli hakkunde modon noddondiron kongodi fenyinoji gilli hakkunde modon hasino ko fenande non ay fenyinde gilli fenyinande dum suudu mudum gilli walla fenyinande jom galle mudum gilli hasido kongudi kalta di gona gonga e ma dum sharia ene jaba ma dum wiyata ke fenani de alwinda ne hen bakkar nani don de oni baada yam kala ko adebbo ko an burani kam hasin non wana non waye e ma charu bakkar ala hen boy fannu ma sanatu fil ayati jero ndiral gongal e aya hen andi alle wi e aya he wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf hakke pawido pawanido worbe e dow rawbe hono on hakke pawani rawbe e dow worbe o wi jero ndiral gal o haali do gal ko fi mutlaqil wujubi ko e mutlaq baddogol tan ko baddo gongol woni ko nandi la sifatil huquqi wa na sifa haqqeji di sifa haqqeji di nandi haqqe debbo o foti ko holtinede foti ko nyamminede foti ko fenyinanede yidde e ko nandi hen haqqe pawido e dow debbo o ko defde e fitture e kala ligge der nderijo jomi raado wi walir rijali wodani worbe alayhinna e dow robe darajatun daraja ay fadilatun qural fil haqqi dow haqqe hono non de yo be gandu kambe worbe rawbe be yo kambe be gandu kambe rawbe worbe be buri be enen jimtibe to bange daraju yeji min wujube baati hinna lahum waddade rawbe be toftade worbe be dima saquhu min al mahri sabu ko be tottiri tange wal infaqi e nafugol andu an debbo ena waddi ma toftade jom galle ma wana jom galle ma waddi toftuma nani ko an kay waddi toftuda jom galle ma dum woni walir rijali wodani worbe alayhinna e dow wor rawbe be darajatun daraja woni qural bil haqqi to bangi haqqi wallahu jomiral azizun ko pol fi mulki elamu makko hakimun ko karallu fi ma dabbarahu e ko fewjangi khalqi wonande tago makko ko fewjani be e nyaawode ngande dum ko hikma woni eden don nyaawode sabu allah kanko ko hakim at-talaq jomirado wi ciergal alladhi ngal ciergal yuraja ngal ene rutte ba'dahu ciergal mudum ciergal ngal gandanda so gorko seri dum debbo ene wodani mo artiroide debbo o e ogol makko den don ciere marrotani ko cierle didi ko cierle didi sa seri debbo cierle didi ene dagal ma artirdam a serimo go'o ene dagal ma artiroidam a serimo ciergal dimmal ene dagal ma artiroidam ceramo ad artiramo andum ko cierle didi at-talaqu ciergal marratani qala bi didi sababu nuzuli hadhihi al-ayati addi odo ayati pare annahu kana fi sadri al-islam wonno to arwande al-islam idha tallaqa ar-rajulu imra'atahu talaqan raj'iyyan tawi gorko seri jom suudu mudum cer gal gartirtegal waraja'aha o artiri debbo o kanko gorko cerno do fil addati e der edde he taw edda o gasani kana lahu dhalikum ina dagani nom wala utallaq alf marratin hasino o seri debbo o kolabi ujuner so welama o sera ko artire e der edda o sera o artire e der edda hasugo labi ujuner dum ina dagani nom kambe ko hor eddo o gasani
nan fa talaqa radulun imra'atu talqatan raj'iyatan wadi zamanu goto lawul goto gorko goto ko seri jom suudu makko telgar raj'iyya summa rafi raja'aha wa arturu dabba o qabla inqida'i addatiha ko adi adda dabba o ne gasa bi shay'in yasirin kunde hewn sedatan ujunere ujunnaaji didi o totti dabba o arturu dabba o taw edda o gasani fa qala kanko gorko o wi dabba o wallahi la awika mi tappataama wala tuhillina li ghairi abadan mi tappataama gonda e am nani gonden mi woppataama kadi nattono da gorko abadan habada anam do tan gonta mi wondata e ma so mi welama mi serma hada edda o gasde kadi mi artira ana daganta ko hay gorko goto fadalatil aya o do aya jippi fastanafa an-nasu at-talaqa wa alghaw ma madha an kadi yimbe be sahaba be putiti cerle de kala gal banno gal ko adi dum hankari gal don wedda wonti cheral puddi ma hore hore allawi at-talaq cheral marratan wala bidin fa imsakun ena waddi e modon onon worbe seerobe jogi taade rawbe be baada wuca gal cheral didde sa seri dabbo go o a seri mo didi hankati waddi ma jogi tuda dabbo o bi anturaji bi anturajiha jogi tudan dabbo o woni na ngartiru tom ngartirom bil ma'ruf no mojire bil ghairi idrarin ko alda e lorlugol ngartiramo cagal cheral didde gonda e makko gondigal moddal aw tasrihum walla bellit gol ngoppi tommo kanko dabbo o ngoppi toromo bi ihsani no mojir walla ciertamo cierta e makko tagal ciergal immi wangal tagu cierti dum ko no mojir a surtani aybaaji makko ayahani aybinam worbe joni so cieri tam ngonta koy aybinde dabbo o ko ni o way ko ni o way ko ni o way ko ni o way Allah wi taw o mbadani non jogi to debbe tagal ciergal immi wangal taw jogi to dum ko no mojir woni gartiron walla tagal ciewon cieri cergal dimmi wangal ngoppombe ngoppitorom eno mojiri taw on ciurtani be wala yahiddu lakum daganta ko on onon worbe an ta'khuduna kaptaton mimma imrad inden hunde a taytumu hunna ne nokku dombe minal muhuri umrad etenge tenge de nokku no dombe daga ki kepton shay an hay hunde etenge he idha talaktumu hunna tabi on cerib son cerib daga ki kepton hay hunde etenge he illa sawana an yakhafa ndebe kulata kambe resundirbe dido be dabbo o e gorko o ndebe kulata alla yuqima ndebe nyimnata hududallahi keri sariyaji al sawana tawbe kuli ndebe nyimnata keri sariyaji al ay la yatiya bima haddalahuma min alhuquq sawana tawbe ngandi be jananama wonde be garata be bawa gollude ko alla yamiribe to bangi hakkeji fa in khiftum jomirado wi so tawi on kuli an la yuqima de nyimnata nay hududallahi keri sariyaji al fala junaha alayhima bakat ala e mabbe kambe resundirbe gidobe fi maftadat e ko debbo o sotori bihi e mur nafsaha fitanu mur fa debbo o sotori ma hunde e fitanu mur bakat ala e mun onon worbe nyamde dum min al mali yutalliqaha لا حرج على الزوج فقط على غركو في اخذه اجغودو غورو دبو توتيدوم pour yo serdum wala zawjati fakat ala kad edo dabbo fi badlihi ittudamo hune eko gorko o tottinomo e tangi o rokkita dum gorko o mela ha gorko o seram sababu nuzuliha addi o do aji pi fa anna imra'atan ismuha jamilatu bintu abdullah ibn ubay ibn salul o wiyate ko jamilatu ko bi mawdo e nafiqebe kanat tubghidu zawjaha thabit ibn qais fa shakkat lin nabiy sallallahu alayhi wasallam o mo tikkinanno jom galle makko biyetero thabit o wullito yi tonelado allah sallallahu alayhi wasallam kanko o do debbo maro jabatan rokkude gorko o hakke mudum dum tikkinno gorko o wullito yi debbo wullito yi kanko debbo o tonelado allah sallallahu alayhi wasallam o bi ya rasulullah inni la u'ibuhu fi din wala fi khuluqin ghayra anni wajadtuhu mubilan fi jama'atin fa ra'aytuhu
أشدهم سوادا وقصرا وأقبحهم وجها لا يجمع رأسي ورأسه شيء ومن لا قال صلى الله عليه وسلم أو بيتر ثابت بن قيس جم قلم أو من أي بني رأينا متبنج دين ما تو دين ما من ياني تون كمير أي بني رمتون كم تبتي دين ما وانا كاري تو جيكو ما تو جيكو ما كم mi yani mo ko mere aybini ram e jikko makko o wi ko mi calti dum o joni ala ko caltori momi so wana mi yimo nyalawmo goto o mo ara o mo wondi e dental ngimi himbe be o wondi be kanko buri be bawlure kanko buri be rabbide kanko buri be sofde mbadi nani don de o gorko dabbo balejo chofdo dum tan gantidir momi horam de non o hore makko gonta rendide balde nyaraa Allah nyaaw cernda hakkuni amen وإني لأكره الكفر في الإسلام مما لأني كافرا قال اندر الإسلام قال فلما نزل هذه الآية دين أوضو آية جيبيم دين أهالي كاتو هالا كانك أوضو دب ألا جيبيني أوضو آية دين ألا جيبيني آية أمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم بالفداء دلات ألا يميرم يو أدهون وصوت روض مهور مك فأخذ ما كان أعطاها لها وطلقها ننيد واندو اتفردكو غرق وتتنوما يتنكو na ko totti dum gorko o gorko on saha serim wa kana kad akmara hajiqatum gorko o tan nomo ko zarde witi zarde o totti gorko dum woni Allah wi fa in khiftum musrawi on kuli da yuqima de on yimata hududallahi keri sariyaji Allah wala junaha alayhima bakat ala mabbe fi maftadat ko debbo o sotori bihi e mudu nafsa hawre mudu gorko jestudo mo joni o ma wonda e makko taw kadi ko gondugal cellugal warso o do gorko dimmijo o serim ena dattanimo gorko garwanijo o seram an e rasam an kadi hatta tan kiya zawjan ghayruhu fa in talaqaha tawi gorko dimmijo o serim wala juna alayhima bakka ala e mabbe ay yatarajaa ndibe nduttondirta worbe dido be gorko e debbo o an kadi bakka ala ndibe nduttondirta ila nikahi fewde e dawgal ba'dan qida'il iddati tagal edda o gasi in wanna beede kay be jikki an yuqima ni be nyim nata hududallahi keri sariyaji al kanko dabbo o e gorko garwanijo o an yatarajaani be dutti e fawde e dawgal illa nas be jikki an yuqimaande be nyimnata hududallahi keri sariyaji al jomiraado wa tilka ko hala do e nyaawoje ko hududullahi woni keri sariyaji al tubayyinu ha o mo fenyinana keri sariyaji di ya qawmi warande yibe ya'lamuna be na ganda be na tasko gollire keri sariyaji di بسم الله ما أنشر رمضان يتولى نرمان